assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe mi salmini on fulɓe weltani on sanne sanne min woni madame Bari Aissata Sidibé hantirtero Aissata Pulaar mo walla festival ɗon debbo no salon ngamilen justel ko madame Pulaar e hulde yidde Pulaar e hulde yidde ɓamtare Pulaar fulɓe kala jogiɗo salon muɗum walla leysu muɗum aɗa hani tawre kono koyɗo tumɓe yinoɓe mañaɓe ɗiɗo beeti e ɗiɗo daɗɗamaje e saji meɗen ceñaɗe kañum o tasaji meɗen o jaafe biyala oɗo bisamen vraiment pulaako kono pulaako ala donc ko mbiyamin on tan folude yidde leñol am folude weltanade ɗo salmin am justel jaɓe nder salon am fondre wel salminimo Aissata Pulaako Madina Création walla Baséris Pulaako on jarama gaɗe hono ɗum e nder salngaji moɗon no walla nokku gollirde moɗon sono jiiɗi ɗum hono ɗiɗo décoration ngaji kono mbawi hebde to madame Bari Aissata Sidibé 00 10 23 66 77 65 99 Mali